KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ɓayaw Piindi TV bisimilla mon e ruɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde e mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hande koyɗen yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jettaka e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yoppo e Sénégal aduna fof boros hollen caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ne jeeya ko ɓuuri tengtude hande ko ganduɗa woni gueɗe Ousmane Sonko saabu ne anda haggillaji fo nani jowi e banggue gueɗe Ousmane Sonko e Adji Sarr konngudi makko mawo yaw yahande nder jayde nde ha tengtito banggal liggey mo ganduɗa banggal ngal ganduɗa te ko tan xeyu ndawñi programme xeyu ndawñi ari hen nane nder jaydeli ɗi ma en gar e arrestation ji dañdi walla tan mbiyen convocation ji nane nder jaydel ɗi joni joni wonta so Allahu lamɗo jaaɓi non tigi hettiyankoɓe ɓenkoɓe gudditiren jayde gendire le soleil jayde gendire on di jonde premier ministre Amadou Ba kanko noon oɗo saaha o waɗi plaidoyer fanude tan banggue programme xeyu ndawñi ɗum noon arti hen no fewi kanko premier ministre tottude ɓeɓe ganda goni sukaɓe dañɓe liggey ɓe conseil aji e ko way noon walla tan mbiyen o artide moɓe yewtere yañde caggal ɗum garene jayde l'espace oɗo subaka kañum noon ari tan ko wiide 90 000 emploi woni ko ganda darnama to banggue programme xeyu ndawñi wadde noon premier ministre gardiɗo jagorde arti hen no ɓuuri yajirde ni yewtidde sukaɓe kono kadi andi ndeɓe no ɓe mbatta ha oɗon liggey ɓe ɓuura hen ɓe ɓuura nangude hen ha joni ɓe garte gueɗe Victorine Ndaye saabu Victorine Ndaye wondiɓe muɗum mbi tan ko Ousmane Sonko yo wukkitta ɓinguel mabɓe garen ha joni jayde wonde woni jayde quotidien le quotidien jayde quotidien noon ari tan ko wiide désobéissance judiciaire ɓe mbi Ousmane Sonko holli tan ko titko yaago to banggal lawol ɗum noon woni konguɗi ɗi ganduɗa ɓe gaari hen e oɗo subaka ɓe mbi leader mo Pastef ummaki Ziguinchor hay lawol gotol nan toon jooɗi nasali notade lawol garene jayde Walfadjri noon e oɗo subaka ari tan ko wiide kanko Ousmane Sonko ko nankiniɗo lawol saabu noddama kono jaɓani notade ɓe mbi tan ko long feuilleton walla film mo ganda oɗo saaha gasani taw ɓe mbi ko tan dejere ƴewtinda toon to diwan mo Ziguinchor ɗum jayde Walfadjri ari e hello mum arwanigo garen ha joni jayde les échos noon kayre ari tan ko ha joni wi hakkude Adji Sarr e Ousmane Sonko holto jogori wattindare ɓe mbi Adji Sarr noon kañum ɗo joni wawede kañum woni star o saabu kañum yahata notoyo kañum kadi yahata rutto so tawi ɗum ɗon yowama ɓe mbi to diwan mo Dakar e Ziguinchor ƴewtinda tan ko hakkillaji ɗi deƴani saabu e saaha foof ne wawi dillude garen ha joni e gueɗe goɗɗe mo ganda hakkille muɗum deƴani hakkude muɗum e lawol woni tan maître Cheikh Ahmadou Ndiaye kanko noon ko neɗɗo mo ganduɗa mo dañno caɗele hakkude makko e lawol saabi ɗum noon ko tan indemnité ji d'expropriation ɗi ganda ɓe mbi ko waɗatano ɗum o wattano ɗum déposé ɓe mbi noon koko ganda kay
preuve makko holliri ko goddum wadde non hakkille makko ne wawi deƴƴe garene jayde l'observateur ɓe mbi Ousmane Sonko ha joni tan koye hakkillantagal muɗum yahata ɓe mbi kay procès hakkude makko e Adji Sarr ɓe mbi leader mo Pastef ha joni nani darinoɗo wiide tan yo woppe yaaha ɓuuri saaha foof ma heele ma hakka haare dañay duko ɓe mbi yete oɗo saaha toon to diwan mo Ziguinchor kay toon to ganduɗa woni cité cœur gorgui e tan to Pikine arrestation ji ƴewtinda tonete ɗi ganduɗa wonɓe ganduɗa pawama juuɗe oɗo saaha ɓe garti kay ɓe mbi reftotoɓe tigui te ngala hen kersa woni APR naɓe saabu kamɓe APR noon oɗo saaha kala ko darnaɓe darna goɗɗum ɓe mbi ɓeɓe ganduɗa goni lundiɓe darni oɗo saaha yete mouvement kamɓe ne ɓe garti e S24 M24 kamɓe ɓe garti e S24 ɓe mbi troisiéme mandat mo gëna woor ɗum ɗon ne ko slogan mo ganduɗa ɓe gaddi ɗum ɓe mbi ha joni challenge bulajo mo ganduɗa waɗi oɗon challenge ne kamɓe ne aɓene defto hen ha tengti tan e banggal lawol e ko way noon kala ko haala ko tan waɓe no sukaɓe jooɗiɓe ne defto ni te ɓe ngala hen gacce ɗum kay deɗo jayde l'observateur ari o subaka garane jayde tribune noon ɓe mbi gardiɗo leydi ndi ƴetti ko 8 millions de mètres carrés toon to ganduɗa woni to diwan mo Guédiawaye to bande de filao ci Guédiawaye nangue to ganduɗa woni Keur Massar Malika e ko way noon saabu ne anda oɗon banggue filao ji koko itta leydi ndi noon oɗo saaha nene adda poɗodire ha saabu yete won wiiɓe ndiɗon leydi fotani memede kono kadi won wiiɓe leydi ndi ko leydi état ɗum noon ɓe mbi Ousmane Sonko so tawi tan notoyima lawol woppama yeehi ɗum ɗon ne koko ganduɗa ne wawi wonde manam so tawi Ousmane Sonko laɓɓinama hande ko ɗum tigui woni ko ganduɗa ɓe gaddi ɗum hakkude Ousmane Sonko e Adji Sarr e gueɗe mabɓe suite beauté garen ha joni e jayde Vox Populi wi tan ko Sonko Ndeye Khady Ndiaye aɓene paɗa yeeso lawol ɗum ko hande tigui ɓe mbi beele kanko Ousmane Sonko mo notoyo ko ɗon namdal ngal tigui fawi kono noon ha yeeso ko lawol ɓe mbi forum du justiciable kamɓe ɓe mbi tan ko juge o yo ƴeew reway lawol kono kadi ƴeewano waɗi ha oɗon ko ganduɗa woni yete hakkude Ousmane Sonko e Adji Sarr rewne lawol wasa wonde ko ganduɗa yete ne adda caɗele e nder leydi ndi ɓe mbi cadre du Pastef kamɓe noon ɓe mbi tan ko kala ko yette woni résistance ko hen ɓe noddata ɓe mbi ko bronco contre leader de Pastef kamɓe noon hakkude mabɓe yimɓe Victorine Ndeye ɗo joni noon welani garen ha joni jayde li quotidien noon ɓe mbi wayno ko ceergal ƴewtinda hakkude Ousmane Sonko e oɗo mo ganduɗa woni Barthélémy Dias tigui saabu noon kamɓe conseiller ji municipal di Dakar kamɓe noon koɓe saliɓe kamɓe ɗiɗon conseiller ji oɗo saaha noon saabiɓe cali ɗum ko réunion ponnoɗo dañde kamɓe conseiller ji ɗi ganda kamɓe goni Pastef ɓe notaki oɗon réunion ɓe mbi noon kanko yette kanko oɗo mo ganda ko kanko ni Barthélémy Dias sowimo e oɗon réunion ko Benno Bokk Yakar kono sonano ɗum réunion oɗon ko forclos wonata mana ko ganda jaɓetake garene jayde libération noon arti oɗo subaka e tan ko faye convocation mo Serigne Saliou Sambo nodda kanko Serigne Saliou noon ko talata oɗo ɓennuɗo ɓe mbi tan ko fayi e journal makko yor o winduno hen ko ganduɗa yeyete ko wanno hen ko woni windude cher collègue magistrat ressaisissons nous woni yete yoɓe ƴewta koye mabɓe ɓe gummito e jonde mabɓe pewdita jonde mabɓe ɗum wonno titre mo windunowo oɗon titre noon addanimo waɗede convoqué to banggue lawol beele tan o artay ko ganduɗa woni édito bindaɗo tene signinayi inde makko goɗɗo kay mo ganduɗa waɗi gueɗe woni Mouhamed Lone wiye walla tan ne ɓuuri andirede inde profil Fatou Ndiaye ɓe mbi noon kanko ko neɗɗo mo ganduɗa mo waɗano chantage lesbienne aji ɗi garene jayde stade coftal ɓalli uddata damale oɗo subaka ɓe mbi kay ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni baroɗe tokose ɗe ɓe keeɓi kamɓene coupe d'Afrique ɓe gaddi kubuji fo noon ɗo joni nani Sénégal jooɗi ɓe mbi noon
gila 2022 kamɓe ɗo joni aɓene 5 étoile moɓɓe ɗum noon woni ko ganduɗa tan meeɗa dañde e banggal Afrique kamɓe ɓeɗo sukaɓe 5e étoile moɓɓe nanɗon ɓe keeɓi ɗum goɗɗo cuutuɗo konngudi muɗum woni Mohamed Djibril Wade woni président LSFP kanko noon oɗo saaha ko dari toon wiide yo laamu wallitɓe saabu ngal ɗon ballal tinnata ɓe to banggal sport moɓe goni wo hettiyankoɓe biyankoɓe joni joni gudditen hello wonko noon tigi hettiyankoɓe biyankoɓe en mbatta sona arde e banggal jayde libération ten tigi dartotoɗen e oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Mohamed Lo alias Fatou Ndiaye noon ko inde profil makko wonno inde profil mo ganduɗa ko kañum o waɗanno utilisé gam tan hebde ɓeɗo rewɓe ɓe ganduɗa sinno ko banggal worɓe mbiye ko banggal debbati gorkati saabu ha joni tan ne wawi wiyede koye ngal ɗon banggal nannete kamɓe rewɓe ɓe ganduɗa ɓe jiiloto tan ko rewɓe hono mabɓe ni eɓe mbi tefnone réseaux sociaux ji ɗi oɗo saaha ɓe caari hen oɗo ɓiɗɗo gorko noon waɗanno feere ko ha heɓa ɓe rewaɓe ne yewtida e mabɓe ha heɓa numéro aji mabɓe e caggal profil noon Fatou Ndiaye oɗo so heeɓi vidéo ji mabɓe e ko way noon fuɗɗo noon ne waɗa ɓe chantage oɗon chantage noon hande mataw saabi oɗo ɓiɗɗo gorko ni nanguede saabu koko ganduɗa ko crime saabu cybercriminalité oɗo saaha ne anda ene daari wadde hen ligguey baɗɗo fayida que ce soit neɗɗo mo ganduɗa aɗene réseaux sociaux ji aɗa ƴetto aɗa suude caggal profil anduma ñalawma ma ar so ƴewtidama e ɓeɗo ɓe ganduɗa goni banggal topp ka nangaɓe oɗo saaha ne gone dumbirru ne goni rewɓe e tottannoɓe ɓe information ji hay hande joɗade nder suudu ma andande neɗɗo hunde jaaha tottira ɗum nanne réseaux sociaux ji waɗe vilipande andu kala nde baɗɗo ɗum vilipande o nanga an kalɗowo ma nangue saabu ma wi ko kaari tottuno kam oɗon information yimɓeɓe nden to bonnude indeli yimɓe e réseaux sociaux ji ɗi hande hay goto suusa istude hay goto suusa doƴƴude jaahowo foof nana yahane yeeƴo elle gujjuɗo kake janane ni ɗum fo saabi ɗum ko hande yimɓeɓe ganduɗa ene ndewma ene mbatma file nde mbat ƴetta photo ji walla ko way noon walla haalandema ni ko ganduɗa andanama ɗum e réseaux sociaux ji indema bona añɓe ma daro hankkadi mbiya effectivement ko ni o way mbeɗa anduno ni o way tawa Allah ne andi oɗon jikku ala e makko ko mo ganduɗa ko gaño muɗum dari waɗi ɗeɗon gueɗe walla haali ɗeɗon gueɗe ɗe ganduɗa woɗani heddito noon neɗɗo dañde probléme psychologique e ko way noon yimɓeɓe ndento réseaux sociaux ji te anda kala ko neɗɗo waɗine suuɗe caggal clavier muɗum ma ñalawma ar ma nangue teso nden ari ma sirlu muɗum e sutura muɗum sakto yo Allah dandu enen hettiyankoɓe biyankoɓe ɗum wonno komin gaddano on to banggal roɓɓindu jaydeli wiɗon yo Allah waɗanin jaami kisal bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗonno ene banggal caméra ko Djiby Dieng to banggue montage to ko Ali Fall. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko 900 mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma